page 336 et 337 ka tafsir al Quran de Surah 22. Hunafa dina kanko kanewi kalillahi wonande Allah ghayra mushrikina harawna al shirkan be bihi e makko. Wama yushriku billahi sabu kala shirkan Allah fa ka annama kharra asikkai usuyi o accetike min as-sama'i morde ka sama fataqtafuhu at-tayru chollidi min cikotiri mo dow ton aw tahawi ma usuyi bihi wondude e mudum aw tahawi bihi ma ruyidi e makko arrihu hendundo fi makanin du nabi mo e nokkure sahihin woddunde dalika ko adi mo man yazum kala mawnindo sha'air Allah mandeji Allah din fa inna dum no din min taqwal qulub ko jaa don e hollugol bernde den ko hulayde Allah ko jaade amaneji kulol berde lakum inodan on fiha nder majji manafi naforeji man fiha ande e mabbe kambe mabbe manafi naforeji ila ajalin ha ila jal musa lakum no wodani on fiha e kanyum mummunteji din manafi nafore ila ajalin ha ila jal musamman wi angal summa mahilluha refti non nokku majji on kadi hana hirsede don ilal baitil atiq ko haka suudu Allah teddundo ka suudu Allah woddundo on hakki hakesi ngongre nday woni ukkidirde seeda wali kulli ummatin nodan kala mofte jaalna men wadani de mansakan lawol kade rewa Allah liyadhkuru fi be janto ismallah inda lana ala marazaqahum edo konko kanko Allah arske be min bahimatil an'am imorde tewne morade di fa ilakum ande de rewete do mo ilahun wahidun ko rewete do goto falaw ko nande no aslimu han don jebbilanade wa bashiril mukhbitin weltinira kala yankinani be Allah be alladhina bin idha dhukira Allah sinde Allah den tun jantama wajilat hulay qulubum berde mabbe den wasabirina be do munyibe alama asabahum edo ko be hebete kon wal muqimi salati e ben nibo be julde mum marazakna me ittobe sadaka wa marazakna e yoga ko men arsike be kon yonfi kuna be ta sadaka wal buduna ngelodi din ja'alnaha lakum min wadani on di min sha'airillahi jiyadi e mande jalla lakum no den fiya majji khairu mojjere fadhkuru jante andi to ismallah inda Allah ne ala ya hore majji safara di dari ko ade on borade di fa idha wajabat siwalika junubuha pecce majji on alego sidi yani di walike fitiki ha butti fakulu wara nyame min ha majji wati mo nyamina alqani akala yondinido wal mu'tarra ko do woni e on tampuro kadhalika ko onni sakharna lakum min deltidani on di la lakum gasanon tashkuruna yetene maji makkudi lan yanala Allah hewtata luhumaha tewdi on litukabbiru Allah fi yawmin alla la ma hadakum edo kun ko fewni o washiril muslimin weltene julbe inna Allah andun Allah yudafi o dunyanai o defandai anil ladina gaibe amanu gumnimbe inna Allah sabu Allah la yuhibbu ila kulli khawan kala ko do woni jamfotodo kafurin yeddudo wayliten udina yanana malil ladina wanande ben yuqataluna hababe bayanana ma yattagol bennam sabu kambe zulimu be to nyama wa inna Allah awande non Allah ala nasrim edo wallugol be la qadirun ko wawdo alladina be khuriju yaltinabe min diyarim be taga galele mabbe ghairi haqqin ko alda gonga illa an yaqulu suna baybi rabbuna min inde yomi amin Allah ko Allah wala dafullahi nasa sonano ko Allah dunyira no ko yimbe ben baadam yoga mabbe baaden sabu yoga la huddimat muncetino sawami'u julirde al yahud wa bi'un e julirde an nasara wa salawatun e julirde julbe ben wa masajidu e julirde yuzkara e tata no jante fi andir muslimullahi ndalande kasiran de sifade wona en ko dudi wala yansuranna Allah wallahi man yansuruhum walladama inna Allah andana la qawiyun ko dolno azizun ko tedduda alladhina in makkannahum staytum min honni fil ardi kaleji faqamu salata wa yiba jude wa atu zakata be tazakka jawle wa amaru bi amri bil ma'ruf kum wa yanha hadi o hada wa nahaw wa amaru bi amri bil ma'ruf kum wa nahaw bi hadi anil munkar ko anya
walillahi ko Allah waɗani aqibatul umuri battane fiya kujidi wa yukadibuka so tawini ɓe fennima faqad kuzibat gum ɗi fennanama qawlahum kadi ɓe qawmu nuhin wa adun wa samud wa qawmu ibrahim wa qawmu lut wa ashabul madyan kadhalika wa kuziba fennanama kadi musa annabi musa alayhi salam famlaytu mi muñani lil kitabi wonande deftere nden famlaytu mi muñani lil kafirina wonande heferaɓɓen ha boneji maɓɓe ɗin ɗuuɗi summa akhadtuhum reftimi nangi ɓe fa kayfa kana konno latorno nakiri lette annaye maɓɓe ɗuuɗi fa kayini heewi min qaryatin immorde e saare araknade men harke ɗum wahiya tawa kayre zalimatun konde toñude fahiya tawa kayre saare nde khawiyatun hindi fukki ala urshi ay hoore mayre o wa bi'irin e kolluri mu'attalatin ɓolɗuɗi tata goto ala e mum kasirin e kuɓeje masjidin mahaɗi ha tiɗina afalam yasiru e ɓe yahal fil ardi ka leydi fatakuna lahum latanoɓe gulubun ɓerɗe yaqiluna biyaɗi ɓe nanira aw adan ma noppel yasma'una biyaɗi ɓe nanira gulubun ɓerɗe yaqiluna bihaɗe ɓe haqqilira sabu muɗum aw adan ma noppi yasma'una biyaɗi ɓe nanira sabu muɗum fa innaha ɗan ɓe wondi ɗo la ta'mal absar wona bunɗan gite ɗen